الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. bandiraɓe julɓe tedduɓe moƴƴuɓe on calminama on juurama on mantama on duwanama on ƴamanama on ñagama duwaw ko almuɗum Ousmane Jammalik Ba arte darsu men yewtere korka ha joni koye suratul fatiha gonɗen ummul kitab yummum deftere juuluma sella ha laabi 17 aɗa wiya iyaka na'budu iyaka nasta'in so fatiha o sellani en mbino heccitawel a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بيدن آمين so amin ma fotte amin malaikaji ayafama bakar ma bandiraɓe sehila la ilaha illallah ngaren jetten Allah jettiren Allah imanagal jettiren moy islam jettiren moy ɓiɓɓe jettiren e kisal e afiya bandiraɓe sehil so wonano afiya en kalata so wonano kisal en kalata seɗen kulno en kalata seɗen keydno en kalata alladhi at'amahum min ju'in wa amanu min khawf sa yineɗɗo no ñaaƴa omo heewa gutto omo wiya min omo heyde o hulani o fayani ɗum ko Allah rokka ɗum at'ama min ju' wa amanu min khawf mbiɗen arrahmani rahim joom yurmede hertinde e yurmede huftidinde bandiraɓe sehilaɓe guiɗoma mo jiɗɗa almustafa sallllahu alayhi wa sallam o wi arrahimun yarhamuhumurrahman bandiraɓe julɓe en yurmotoɓe julɓe arrahman Allah jurmotoɗo yurmoɓe bandiraɓe sehilaɓe anam Allah jurmotoɗo o yurmoɓe man la yarham la yurham on mo yurmotako julɓe o yurmetake wala hawla wala quwata illa billah ngaren jurmoɗen saɗa jurmoɗa ko lohɗo miskin alyatim debbo cukalel ma en kalta ɗum irham man fil ard yarhamuka man fis sama yurmo gonɗo e leydi gonɗo e asaman yurmoma holi gonɗo e asaman woni Allah enam kanko wi wa fi samai rizqukum wa ma tu'adun فرب السماء والأرض إنه لحق مثل ما أنكم تنطقون أرسل ما قال جوجي أردي توبة أردي إلم أردي سالير إنام هتو هول هتو فاي قال جوجي أرسل بندر عليه السلام سو أنا نجرم مكو إن نعمها إن جرها الله من هيدو بكتوجي لوب دي أفدي سو تفتينو ما إن مبالو هدراب دو بندر عليه السلام إنام مرن باو داكو سكابي mbawɗa ko sukaɓe mbawɗa ko alyatim mbawɗa ko debbo pomnoɗa debbo pukkamo e leydi duwol tuɗma tuubma taƴa yimɓe jongo on en o ko hirsini wona e korka wasa wonde korka foof saɗa haɓa e farmata sodamo fulor walla goppa ha gaabili leyle jammaji daata nder suudu mbaɗon toon kacce mbaɗon toon sippiro mbaɗon toon lamba kono wona e yeeso sukaɓe e yeeso hoddiɓe e yeeso esiraɓe e yeeso keyniraɓe gaare moƴƴinen jikkuji ɗi koye korka gonɗen bande ene hersini aɗa fofno farmata tan haade pukkamo e leydi joɗɗa e makko mbiyama ko min wawma ɗum mbawɗa rokkuma dépasse timmuɗo bandiraɓe sehilaɓe eynam Abdullah ibn Amr ibn al-As walla hadis Irbad ibn Abdullah ibn Amr ibn al-As e sumi jirani kanko wi nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam wi on jeyaka e amen jeyaka e julɓe on mo yurmaki cukalel o andana o rokka mawɗo teddungal mum walla o teddina mawɗo enam on mo yurmata ko cukalel o teddina mawɗo o jeyaka el Mustafa sallah sallam koye arrahmani rahim koye fatiha gonɗen bandiraɓe gaɗa pamen ndeɗe sumore enam pamen ndeɗe sumore hadis rawahu Abu Dawud wa Tirmidhi yummen Aisha mo ganduɗa al Mustafa sallallahu alaihi wasallam en yiɗimo ya Rasulullah o wiya ya Rasulullah holmo ɓurɗa yidde e yimɓe o wi Aisha oɗon gandi ko wiyano yimɓen Aissalam ceerno Ousmane sa haali farnamda ceerno Ousmane ñande foof aɗa haala farmaraji yaaki farmaraji koye men jeeya eɗen jiiɗa eɗen gaña eɗen tikka eɗen gedda eɗen foof nane men il y a des sentiments et des émotions wallahi eɗen punti koye men tan dirmade waɗani en hulde Allah maykinade waɗani hulde Allah diine men ala dirmade ala maykinade
ɓorno wutte joɗɗo ñaam ko moƴƴi lerɗo ɗo laaɓi haal ko moƴƴi yaa ko moƴƴi jokko e enɗam cippirɗa so julɓe ne kaɓe cippirɗa aha tinnoɗa so julɓe cippire hoto cippire farmata bandiraɓe sehilaɓe yummen Aïcha radiallahu anha nelaɗi kanko ɓuuri yidde refti hen ko bammakko Aboubacry eɓe danda pot eɓe danda coccorgal e nam e mbadda sieste e korko on paami ko jiɗmi haalde haydara bonnata bandiraɓe sehilaɓe o wi nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam wi jippine yimɓe e place uji mumen neɗɗo fof paɗi fof ganda place mum ceerno ɗo jippinte respect e ceerno jiida e respect Piyo Bouba Piyo Bouba jogo place mum alyatimi jogo place mum yurme debbo mayraɗo yurme debbo lohɗo yurme yummiraɗo yurme babiraɗo yurme baɗɗo ko fotani wadde nehe cukalel so boni nder nehe aha keftuɗo jawdi yimɓe hefte nawe police nawe avocat nawe kaso koni way goto fof yo jippine place mum tedduɗo noon teddina ɗum eynam ɓe mbi araɓe mbi innal karima ida akramtahu mallaktahu wa innal laima ida akramtahu tamarrada ɓe mbi tedduɗo sa teddini ɗum wayta ka laamima ɗum ni koyɗo noon sa teddini ɗum a hirsani ɗum a hotil fawdira koyɗe tuggo waɗa hoore patron ɗum ndeysan tedduɗo so are so teddinama hersata anda teddugal ngal ko teddino teddum wona kanko jeytingal ɗo teddugal teddude ko noon way bandiraɓe sehilaɓe enam holko mbiɗen ceerno hannde mbiɗen ceerno Ousmane Seydou Ba Pullo ko mbiɗa noon wona kan wona jal wona kan dande made hannde lorite darsuma o ñalli il y a des empêchements et des obstacles dans la vie enam des obstacles enam kono fof noon ko Allah newnata yo Allah newnen en gueɗe men ko suuɗi hen e ko feeñi hen bandiraɓe seeɗa tesman jamta aya o iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ko mbiɗen ko defti hen hanki e mbino lohiɗi en goppiɗo talkiɗi holko deftin hen ihdina sirata almustaqim ihdina sirata almustaqim laaɓo sappo e jeeɗiɗi mbiɗen nelaɗo mbiɗen Allah yo waɗen sirat mustaqim mo wonani sirat mustaqim lawol poccugol woni koye lawol iblis yo Allah dannu e lawol iblis fani ko jeygol lawol almustafa sallah sallam fani ko alijanna welinanor yanoɓe gartara koɓe tawi toon ko ene weeli ene moƴƴi ene yooni Allah nan toon Allah jurmotoɗo wima nuzulam min ghafurir rahim la ilaha illa muhammadu rasulullah ɗum waɗi Allah wi almustafa sallah sallam ما كنت تدري ما الكتاب ولا الإيمان ولكن جعلناه نورا نهدي به من نشاء من عبادنا وإنك لتهدي إلى صراط مستقيم صراط الله الذي له ما في السماوات وما في الأرض ألا إلى الله تصير الأمور لا إله إلا الله رسول الله nelaɗo wiyama a andano deftere a andano imanagal kono noon ko leeral Allah rokki ɗum mo wela bandiraɓe sehilaɓe e jeeyaɓe makko an noon almustafa aɗa hollaɓe sirat mustaqim o kono noon a jeeya ɓerɗe makko ɗum woni Allah wi innaka la tahdi man ahbabta walakinna allaha yahdi man yasha peewal tawfiqal ko Allah jogii ɗum peewal hollude sirat mustaqim hay Ousmane jammani wima a rewɗo ko ɗum ɗo Allah wi ko ɗum almustafa wi ko ɗum ɗo woni sunna kono peewal ɓernde nde wadde neɗɗo sirat mustaqim ha ñiiɓe ko Allah jogii ɗum nam ɗum noon yo Allah waɗen sirat mustaqim te battin tan dutten toolon koto jomiraɗo subhanahu wa taala jurmotoɗo jaato o jippini aljanna makko bandiraɓe sehilaɓe nam ihdina siratal mustaqim nela sallah sallam o jangi oɗo aya o diidi diidol o wi ngol ɗo woni lawol Allah poccigol ngol o diidi diine o sawdi o ɗiɗo diidi diidol fof seyɗan nan ɗon kañum ardi ɗiɗo laabi wala hawla wala quwwata illa billah yo Allah danɗon e rewde sirat iblis bandiraɓe sehilaɓe kiɗe ko Allah wi wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله ذلكم وصاكم به لعلكم تتقون الله وي لاول موم ene fochti yande dum hoto newe laabi yewsirat Allah o ko goto o subula laabi kewɗi cerɗi hoto deweɗi nelaɗo sallallahu alayhi wasallam o yahudi en ɓe ceeri capanɗe jeeɗiɗe ɗiɗi capan jeeɗiɗe go groupe o wi nasara en capanɗe jeeɗiɗe ɗiɗi o wi enen ma en ceer e capanɗe jeeɗiɗe tati groupe o wi kamɓe fof ko jeemuɓe payi ha heddi holi on gonɗo e ko wonno ko e ko sahabaɓe gonno ko la ilaha illallah
oɗo aya Allah wi horen ceerno wala tattabi'u subula fatafarraqu bikum an sabili aya an'am temedere e capan jeetati enam ibnu mas'ud wi no mbiɗen ni hadis nelaɗo sallallahu alaihi wasallam o diidi diidol o wingol on lawol Allah poccingol ngol o diidi goɗɗi o sawdini diidi cawɗi laabi cawnodirɗi de ligne parallèle pottata abadan bandiraɓe sehilaɓe enam ومن يطع الله والرسول فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا ذلك الفضل من الله وكفى بالله وكيلا قلت الله المصطفى صلى الله عليه وسلم لا بسبب جيدي سبب جيدي بإذن صراط المستقيم gollo lawol o diidi o wi gol ɗon lawol makko cewdiɗi fof ko seyɗan rewi hen on noon ɗoftiɗo Allah o ɗoftinela sallah sallam holmo o nder as-siddiqin wa shuhada wa salihin wa hasnu ulaika rafiqa sawban o ara nela sallam ya rasulullah somi yewni mi ara mi yiima sen jeeyi aljanna hono mbaɗata hami yiima min an aljanna towɗon gonta min aljanna less on goɗatmi oɗo aya jeppi omo yot ila rasul on ɗoftida Allah e nelaɗo mum o wonde Aboubacry o wonde Ousmane o wonde Ali o wonde Zoubair o wonde Talha ɓeɗo mbiyama ko yimɓe aljanna bandiraɓe sehilaɓe eynam hadith rawahu Abu Dawud wa Tirmidhi eynam yo Allah wurnen e sunna o waren e sunna nguren sunna gollen sunna ha mayde ara ɓe mbiya sunna en mbi koye yewtere koto gonɗen hanke en mbino man qala subhanallah bihamdi subhanal azim hay goto wa addu ko ɓuri ɗum sona gadduɗo ko ɓuri ndomro sa subhanallah walhamdulillah wala ilaha Allah akbar laabi temedere am yafam bakkar ma fo hayso fare ngufukeji janga ayatal kursi janga qul huwallahu ahad sa jangi suratul ikhlas won ka jangi tarabal qur'an ene rabbidi bandiraɓe sehilaɓe qul huwallahu ahad allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan janga suratul nas qul a'udhu bi rabbin nas malikin nas ilahin nas min sharril waswasil khannas الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس سادومي من أستغفر الله وأتوب إليه أستغفر الله وأتوب إليه عليها جرى أرتا على جمتو على دفع على نيوتا دمغل ما وصي جمت على الله صحابي يا رسول الله جنجنا مهود من أنتوهن ويدمغل ما يوصي جمت على الله والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما بين ربي وربي جمت ربي الله جمعين يلوم الله جبنا بجبنا moƴƴere nelaɗo wi on gatami ha tinde noon ko ɓuri sattude ko ɓuri moƴƴude potta e gaño o fiima jaasi piyamo jaasi ɗum ɓuri ɗum jamtuɗa Allah subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa allahu akbar subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin